jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV garti e kattande jomiraɗe subaka hande o jettinan ɗon ko sifa e kelle gadane e jandiji leydi Sénégal joni palen koye jandiji ɗi aljuma nogas e ɗiɗi lewru mai hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jandiji leydi Sénégal eɗen pulloro e jande Sud Quotidien kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti koye guddiɗgol on ɗon dialogue national woni tan nden ɗon yewtere e gendire ene woni tan de hoorejo leydi ndi ɓe golliti o udditiri ɗum e on ɗon format makko kesso koye ɓe ganduɗa kañumen goni mennoɓe to wonde hooreɓe jagorde ɓe leydi Sénégal kolliti kay ko kañumen kay goni mennoɓe artade toon to primature ko kañumen kay goni ko bisma toon to galle lamorgo to wonande kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko on saaha noon jayinde quotidien le quotidien kañum naati dingiral arti ko yuti on ɗon fannu ɓe kolliti kay wonande kay on ɗon dialogue ɗin ɗon audience uji ɗi ganduɗa hoorejo leydi ndi waddi ɗum e ɓe ganduɗa kañumen goni mennoɓe to wonde hooreɓe jagorde ɓe leydi Sénégal Agibou Soumaré ko kañum kay woni ko udditi keɗe ɗe caggal nde o yiidi e hoorejo leydi ndi rewi e makko Amadou Ba kañum noon caggal nde joddi e hoorejo leydi ndi kanko hollitino wonde kay nde o tumonde wonno jagorɗo kalfinaɗo ko yuti alhaali faggudu ɗo ete nder leydi Sénégal joɗima ko ina tonni e duuɓi jeegom taw o heɓani hay fond goto gummiɗo e toon to ganduɗa kañum woni FMI ɗum ne tawe e jande nde Sidiki Kaba kamnene konngol mum ne tawe e jande nde holliti kay wonande so tawi kay ɗum ari ko gam yuɓɓitinde hani e ɓeydade jokkodiral hakkude ɓesguli ɗi kanko kam ɗum ɗon ene woni e gooƴa makko omo yaadi hen konngudi Abdoul Mbaye holliti wonde kay Sénégal oɗo saaha kay kañumne ene sohli ko wayidani gam yewtere wawa waɗede yimɓe kala mbawa joddo en jewtida kam ganduɗa kañum woni Souleymane Ndéné Ndiaye kañum noon ɓe kolli koye ñalawma janggo o kañum anniya bismede toon to galle lamorgo to ete kono ɗon Idrissa Seck kañum tijjanoɗo toon kañum wattidi ko ɗurnade ngal ɗon noddal ngal hoorajo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e jayne nde arti e on ɗon guéréw mo ganduɗa kay ene tijja ko yuti e ɓe ganduɗa kañum goni syndicat ji ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe kolliti kay on ɗon les centrales kamɓe ɓe kolliti kay koɓe anniyiɓe wadde tikkere hofko juuɗe ɗum on noon jogori wonde ko ñande nogas e joyyi lewru juin fandu darade hono no wiiri e jayne nde yewoyen jayde les échos kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali on ɗon dialogue mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi bismima toon to galle lamorgo to ko ene tolni e jeegoma taw ko mennoɓe to wonde hooreɓe jagorde ɓe leydi Sénégal e ñalawma hanki o ɓe garti noon e ko yuti alhaali lowdi kam e juɓɓudi on ɗon dialogue kala ina tawe e nder jayne nde arti e Pape Thiaw keblo kippo guendijo mo leydi Sénégal dokkirɗo noggol ngol nogas e jeetato ɓe ganduɗa kay ko yuti alhaali e jogorɓe hande leydi Sénégal ngel ɗon kawguel windere yankowel jayde Turbine Quotidien kañum arti ko yuti alhaali ɗum ganduɗa kay kañum woni reddition des comptes caggal nde teska lelgol yoga e golle dete mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko tappi jungo muɗum e tabal ngal ɗum ko gam jofade ɓe ganduɗa kañumen goni e ñawoji e leydi ndiyete holno wiiri kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe garti e konngudi maître Madické Niang mo ganduɗa kay ko kañum woni gonnoɗo ete jagorɗo tumanade Abdoulaye Wade wonno hoorejo leydi e Sénégal kanko noon o holliti wonde kay so tawino ko Abdoulaye Wade wonno hay lawol gotol jaɓata ɓe ganduɗa kañum goni e Burkina Faso Mali kam e Niger ina jalta e CEDEAO ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende Turbine Quotidien jayde nde arti e konngudi Amadou Ba mo ganduɗa kay suuti konngudi caggal nde o yiide hoorejo leydi holliti ko e lurnugo woni ko hen kadi o heddoto wonde ɗum nene ine tawe e jayde nde jayde ganduɗa kañum woni jayde L'As Quotidien kañum noon arti ko e ɗen ɗon caɗele walla ni on ɗon polémique mo ganduɗa kay ne teska oɗo saaha joni ko yuti haali on ɗon marché agricole ɓe mbi ko Intermac kam kay woni ko waɗi démonté komo ganduɗa kañum woni Mabouba Diagne jagorɗo kalfinaɗo ko yuti haali ndema kam e gaynaka e jayde nde ruttinima omo ganduɗa kañum woni omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw keblo keppo guendijo leydi Sénégal e ngol ɗon doggol nogas e jeetato ngol o ɓayyine ñalawma hanki o ko yuti haali on ɗon liste ɓen jogorɓe hande leydi Sénégal e ngel ɗon kawguel windere yankowel ɓe mbi ko un commando pour la conquête de l'Amérique ko ɗum woni ko tawate e gardidi natal jayde wiyetende e jayde L'As Quotidien jayde Libération kañum yowi ɗon kan arti e ka jartede ko atayi oɗo saaha joni e nder leydi ndi ko yuti haali e gueɗe debati gorkati yagal ɓe kolliti kay association de malfaiteurs kam e acte contre nature wondude e daɓodiral sida taw noon ko wondude e teyade
ɓe mbi ko ɗum kay woni ko filière keso woni bada pawali jungo ton to ganda kay kañum woni to diwan mo Saint Louis ɗum woni ko woni e gardidi e natal muɗum jayde e libération jayde wiyetende point acti kamɓe noon ɓe garti ko e gunɗon batu walla ni on dialogue national yewtere gendire ɓe mbi ko joomay fuɗɗima kono de en le koko yejjiti walla ni wattorani hen hoorejo muɗum jagorde woni Ousmane Sonko ɗum ina tawe e jayde nde arti e kongudi omo ganduɗa kañum Ousmane Sonko ɗo o joofi walla ni ɗo o iri ɓe ganduɗa kañumen goni ko yuti alhaali e ñawoje leydi ndi ɗum noon ene tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde point acti e jayde ganduɗa kañum woni vox populi ko hen arti ɓe mbitande ko Ousmane Sonko waɗi haussé le ton waɗi interpellé woni tan erima e jagoɗo kalfinade ñawoje ko yuti alhaali gueɗe ñawoje leydi ndiyete jayde nde arti e kongudi omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw caggal nde o ɓayyini doggol makko ko yuti alhaali ɓenɗon nogas e jeetato ɓe o noddi ko yuti alhaali ngel ɗon kawguel Afrique wiki windere yankowel jogorguel wadde ko littino wonde kay surprise du chef kay ko bara sappo ko jayi ko kañum kay woni surprise du chef hono wiiri e jande l'observateur arti koye gunɗon batu ganduɗa kay walla nden ɗon yewtere gendire hakkude mawɗo leydi ndi kam e ɓe ganduɗa kañum goni mennoɓe to wonde hooreɓe jagoɗo leydi Sénégal ɓe mbi ko audience woni ko hoorejo leydi ndi woni ko waɗi ni ɓe gatti ɗon e kulisaji ɗiyede ko yuti on ɗon fan ɗum kala ne tawe e jaynide nde kono noon Idrissa Seck kañum woto ndi ko wadde zappe on ɗon ganduɗa kay kañum woni dialogue ko goɗɗo kay baɗaɗo zappe ko Malang Sarr mo ganduɗa Pape Thiaw ɓayyini doggol nogas e jeegomo nogas e jeetato ɓe ganduɗa kay ko jogorɓe yahande leydi Sénégal ko yuwiti alhaali on ɗon coupe du monde kono de omo ganduɗa kañum woni Malang Sarr kañum kay woni ko waɗa zappe hono no wiiri e jayde guindire nde Le Soleil kañum arti koye on ɗon rencontre hakkude hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e mennoɓe ɗo to wonde hooreɓe jagorɗe nden ɗon yewtere ko yuwiti alhaali on ɗon dialogue national ha tingti on ko ganduɗa kay ko ɓuuri ko heñorede e gueɗe ɗe ɗum kala ina tawe e jayde guindire nde Le Soleil jande coftal balli nde jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti koye Habib Diallo kam e Boulaye Dia wondude e Malang Sarr o kamɓen kay goni e yejjitaɓe e on ɗon liste mo Pape Thiaw ko yuwiti alhaali ngol ɗon doggol ngol coupe du monde 2026 holno wiiri kam musimen jeyankoɓe ɓe garti e Sadio Mané mo ganduɗa kay nani wiiw toon to dewlaji Arabie Saoudite ɗum ko caggal nde ɓe ƴetti on ɗon Saoud Premier League hono no wiiri kam musimen jaydiyankoɓe ɓe mbi ko Sadio Mané ƴetti trophée muɗum gadiɗo toon to championnat mo dewlaji ganduɗa kay kañum woni Arabie Saoudite jayde record quotidien arti ko e Pape mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw keblo keppugel leydi Sénégal woliti Malang Sarr ene jeeya e réserviste en ko noonne kadi omo ganduɗa kañum woni Ilay Camara kam e Mbow garti e doggol ngol kono noon omo ganduɗa kañum woni Pape omo ganduɗa kañum woni Bara Sappo ko jayi ko kañum kay woni surprise du chef Boulaye Dia kam e Habib Diallo kañum men kam ne wayno koko jejjita toon to ganduɗa kay kañum woni to tufde to yete on ɗon liste noon ma usse hen ɗiɗo nogas e jeegomo ɓe jogori andede ko adi go lewru juin fandu darade bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe naraɓe Ayaw Pindi TV gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo woni komin keɓno robinanade ko sifa e kelle gadana yoga e jaydiji leydi Sénégal adi meɗen e robindo jaydiji wonata ko talata soko weeli keno ɗo e nden mimɓe won jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.